presse camerounaise, mes chers compatriotes. Ɓiɓɓe lesdi Cameroun, rewɓe e worɓe, wondiɗɗiraaɓe am. Hitaande saalinde bana wakkatiire nde, mi waɗi mboɓodi haa yeeso mooɗon, deydey jahargal haa calɗi tati mawɗi nder joonde lesdi meɗen. En paami en fuu meɗen haala joonde kisndam haa diiwe meɗen woyla hirnaange e fombina hirnaange ɗonno nder saɗirmaaji. Koo ngam ƴewnaandu, ngam jo'ingo balmi ko ɗum wolwani ɓen man. Ɗum ndikkitini kadi haa ɗaɓɓugo dabareeji. En ndaari ɓaŋtal faggudu meɗen ɗon dow laawol bongol. Ammaa ɗum handi no ɗum walla darnde nde ngam en tokkitina dow laawol jaynitaare. Hujjaaji waddaama ngam hollugo ɓaŋtal joonde ummaatoore naa ɗum boliiɗe meere. Timmidin ɗum haa taskaramu siyaasa meɗen ɗo yaha bana no haani haa calɗi muɗum feere-feere, janngirle, njamu ɓanndu, kuuɗe e ko nandi e maajum. Koo ngam ban ko annduɗen, ɓeddugo fahin laati kanduɗum. Haa toy ngonɗen hitaande woore ɓaawo ton? Gal ko laarani ɓaŋtal joonde ɓiɓɓe Aadama, anniyaaji meɗen ɗo tokkitini ngam hoytingo ngeendam e haa ɗum itta laafere fuu. Ɗum kuugal manngal ko ɗaɓɓiti bawɗe ceede ɗuɗɗe. Taskaramji ko jo'inaama gal ton laati mawɗum. E fakat, ɗum gal wakkeere taskaram dawla lesdi e bawɗe muɗum. E nden gal ɗo man, ɗo ɗowtani deydey njamu faggudu meɗen ko mi tammi wolwango on yeeso seɗɗa. Annde bo kadi ko haɓdaama gal wakkere nde ɗo, haa kitaale caaliiɗe ɗe tokkitinte to foti ma ɓeddete. Gal ko laarani yahugo yeeso be faggudu meɗen, mi foti mi wi'a ɗum ɗon nder jahargal bongal. Ko ngam bo woɓɓe ɗo ngi'a ɗum fottanay ɓe gal woɓɓe ɓe yaasi lesdi. Haa ga'en jumɗo, kuuɗe mawɗe timminaama ngam ɗum dartina joonde faggudu be waɗugo taskaram faggudu hawtaade e FMI. Jahargal faggudu meɗen fuɗɗiti. Famɗugo ceede dow ko mara haaje wo'inaama. Famɗugo gal taskaram ceede kuuɗe lornaama dow laawol bongol. Nyamaale meɗen ɗon deydey baawal meɗen. Taskaram dawla gal joonde men pinal faggudu meɗen je hitaande 2020 ko hollaama haa Assemblée nationale ɗo tawe dow tokkitingo maajum. Ɗum ɗo ɗowtani laawol ɓaŋtal be geɓe 4% ko hokkata en bawɗe wongo dow laawol yahugo haa jaynitaare haa hitaande 2035. Anniyaaji ɗi hoosaama bo be dabareeji men ngam ɓaŋtal haa wakkatiire daga hitaande 2020 yahango hitaande 2030. Ɗum wakkatiire on nde mi foti mi yetta kuudiɗiraaɓe men woɓɓe, FMI ko mi limtino, e non bo Banque Mondiale, Banque Africaine de Développement, e fahin bo AFD. Be wallinde maɓɓe gal taskaram ceede e wallinde maɓɓe haa dabareeji meɗen. En poti ciwten dow gaflaaje meɗen na? Mi tammay anniyaaji meɗen ɗo tokki ngam mo yottugo haa jaynitaare haa hitaande 2035. Amma deydey jahargal no woni be lesɗe yaasi e haɓre filuuji, haani ɓedden sembe fahin ngam mbo'itinen joonde faggudu cembindu ko wallata nder wakkatiire juunde nder lesdi meɗen. Mi tammi bo en poti dartingo ɗum doole ko ngaɗeten sembe meɗen fuu. Ɗum handi na wo'ingo joonde ngeendam ɓiɓɓe lesdi Cameroun tan, amma be joonde wonɓe nder taskaram haqqe laamuuji meɗen doolaaɗum laati haala kisndam haa diiwe meɗen woyla hirnaange e fombina hirnaange. Ɗum walaa seko sam, ɗum ɓillaaji jonta ɓurduɗi yawɗineego. Kuuɗe kalluɗe ɗe geɓe jogiiɓe balmi ɗo tokkitini ɓillugo joonde dawla faggudu e ngeendamji fuu haa diiwe ɗe. Amma lebbi ga'enji ɗi, anniyaaji ɗuɗɗi koosaama ngam wartirgo derke'en ɓe dow laawol goonga. Ɓurna fuu ko acci ɓe cakli ko'e muuɗum, ƴewnaali ngam jo'ingo balmi waɗani ɓe e taskaramji no ɓe nastotira be ngeendam mboɗɗam maɓɓitaama. E ɓen ɓe ɗo ka'ini be wongo haa hakke ɗen e tokkitiniiɓe waɗugo bononda. Min ngalaa dabareeji goɗɗi sonaa haɓugo e maɓɓe ngam faddugo wondiɗɗiraaɓe meɗen, sooja'en men, ɓe kisndam e deenal, ɓe ngaɗan fahin kuuɗe maɓɓe dow laawol, amma walaa meeraari. Miɗo gooŋɗina ɓe haa ɗo walliinde am e hakkiilo am fuu. Ɓoyma no, anniyaaji koosaama ngam famtingo wondiɗɗiraaɓe men ɓe diiwe ɗiɗi ko ɗum laarani ngiɗa dawla leddi, hokkugo meriiji bawɗe towɗe ko wallata ɓe heɓugo mawɗum haa ardungal nokkuuje maɓɓe. E ɗum gooŋɗini boo anniyaaji ɗi, anniyaaji goɗɗi boo taskaram ngam darjiɗingo boliiɗe meɗen no ɗiɗi, waato bilinguisme, e darjiɗingo ɗabiyaaji. En anndina ɓe boo be hollugo ɓe dabareeji feere-feere ngam waɗugo gondal be ɓen heɓiiɓe ɓilla daliila ɓen jogiiɓe balmi maajum. Lesdi ndi, ndi fuu maari, ndi holli walliinde maari haa dabareeji ɗi dawla. Nder ɗo man, be faamugo deydey njuutirka wakkati ngam mo gooŋɗingo dabareeji ko taskaama, e be hakkilgo haa ɗum hoytina bone ɗe e ɓillaaji wondiɗɗiraaɓe meɗen ɓe diiwe ɗiɗi, woyla hirnaange e fombina hirnaange. Mi hoosi anniya maɓɓititgo daga ragare lewru joweenayaɓru, njaafe bo be wolwugo haala hoore am, anniya maɓɓititgo bolidal manngal, Grand Dialogue National, ngam hokkugo en bana ko tawete nder tuuginorde men laartugo laabi e dabareeji ko nootata haa ƴamɗe ummaatoore woyla hirnaange e fombina hirnaange, e non bakkeeje goɗɗe bo nder lesdi meɗen. Mi famtini ɗum be laɓɗum haa 10 lewru jeenayaɓru nduya to, haa boliiɗe ko mi waɗani wondiɗɗiraaɓe men. E mi faami bo dabareeji ɗin njaɓɓaama be boɗɗum haa koo moye fuu, e non bo be kawte goɗɗe ɗe yaasi lesdi bana ONU e lesɗe goɗɗe bo ko coobirɗen. Timminaama bana ko mi siftorani dabareeji ɗuɗɗi ɗi narral haa ɓen no turtuɓe. E ko ɗoftaama be yoftugo teemeɗɗe nanngaaɓe. Bolidal manngal ngal waɗaama daga 30 lewru jeenayaɓru haa yotti 4 lewru 10ru hitaande 2019. Ɗum hawti ɗuɗɓe dariiɓe haa njayawri calɗi lesdi Cameroun fuu. Mi yiɗi hannde mi yetta kala on jalɗirɗo e non bo kala ɓen walliiɓe ngam ɗum waɗe haa hoore ɗo tawe jaagorɗo arandeejo, Premier Ministre. Mi faami ɓen yalɗirɓe ngaɗi wakkatiire mawnde ko hokki ɓe laawol hollugo yiide maɓɓe haa de'eende e kawtal lesdi meeɗen. Ɗum fottani yam be ɓiɓɓe lesdi ɓe fuu maɓɓe be jaɓugo dabareeji ɗuɗɗi ko wurtinaama haa bolidal ngal. Ɗo man daga 10 lewru 12ɓru hitaande 2019, taskaram mo dosnde ngam mo bilinguisme e yayɗinki ɗabiyaaji gonɗinaama haa saare Assemblée nationale e Sénat. Ɗum anndini huutinirgo ɗemɗe men ɗiɗi, Faransawal e Tuurankewal, laata nder potal haa nokkuuje ɗe kuuɗe meeɗen fuu. Ɗowtango dosnde nde, miɗo anndi wallan deydey nolde bolle ɗiɗi ɗe lesdi meeɗen bilinguisme. E nden ma, haa 15 lewru 12ɓru hitaande 2019, haa joonde ƴewnaande nde Assemblée nationale e Sénat, taskaram dosnde ko laarani laamuuji haa nokkuuje joƴƴinaama haa majalisaaji meeɗen ɗiɗi. Député en men e sénateur en men gonɗini dosnde ko hollata yaago yeeso cembiɗɗum nder taskaram yeyɗingo laamuuji, waato décentralisation. Bana deydey laamuuji maire en no ɗum huutinirta haa kawte ɗe nokkuuje e hokkugo laawol risku kesol haa diiwe. Ko laarani musamman haala woyla hirnaange e fombina hirnaange, anniyaaji kertaaɗi ko diiwe ɗen no keɓi, hakkilani ɓe dow peerotiral taskaram janngirle gal tuuranke en, gal kiita common law, e non bo laamu gargaajiya. Wondiɗɗiraaɓe yam yiɗaaɓe, bana ko on paami, ɗum leddi Cameroun hesri, on hoosi nolde wonde. Ɗum leddi Cameroun ko yaadata be wakkati jonta. Ɗum lesdi Cameroun ko ɗo laara haa garanɗum. Fodde ko njotten ɗo, en keɓi ɓillaaji ɗuɗɗi. Bana ɓoyma, nder kawtal, en caali ɗi, ɗi fuu maaji. Haa laamu ngu, ngu bote mawɗe, bolidal manngal ngal Grand Dialogue National maɓɓitani en laawol ngam tokken no joonde de'eende, kawtal e ɓaŋtal. Kuuje ɗe, kanje on ngoni daraja lesdi meeɗen. Ɓiɓɓe lesdi Cameroun, rewɓe e worɓe, yiɗiɗɗiraaɓe am. Fodde ko mi timmina, mi yiɗi mi wi'a on kalimaaji seɗɗa dow taskaram siyaasa meeɗen. Yaake nde kala ko ɗume fuu hawtaama, en ngaɗi caɓɓaaji joonde siyaasa meɗen nder kawtal haa lesdi meɗen. Mi yejjitay laawol man maran ɓillaaji. E non maajum bo laati. Amma en ngaɗi yaadu mawndu mettuɗum man. Pamarum haa nder lesdi Cameroun, ko haa yaasi lesdi, holli bani yejjiti kanduɗi ko ɗowtanta joonde nde siyaasa fuu. Haani ciftoren siyaasa ɗo mari alkaaliijo gooto mawɗo laatiiɗo ummaatoore. To ummaatoore nde holli gal cuɓi laaɓɗi, gonɗinaaɗi, e nden jawaabuuji anndinaama ɓaawo lartugo gullaali ɗi gaɗaaɗi, jawaabuuji ɗi haani ɗowtane e gonɗine be ko moye fuu. Naa ɗum réseaux sociaux, naa ɗum jaynde nde be nde'e foti waylita jawaabu cuɓol. E sakko ma, wankoore nde dunganaaka, bononda, e toonyaɗɗe be anniya ko ɗe ngayngu. To en ciftori, mi wiino haa wakkatiire man, kaɓden, taa kaɓen. Banni on haani wona ɓii lesdi dimɗuɗo haa deydey ɗowtugo laawol siyaasa leddi muɗum. To on giɗɗo kayum bo wallita haa joonde nde siyaasa lesdi muɗum, haani ɗowtana keeri e wona nder jambiya ka kuuɗe muɗum ɗo ɗowti dosɗe. Ɗum kanduɗum laartugo ɗo man haa cuɓi ɗi municipal e député en haa 9 lewru ɗiɗaɓru hitaande 2020. Taskaramji gal kisal hoosaama ngam nder lesdi ndi, ndi fuu maari, kala ɓii lesdi ndi fuu heɓa laawol waɗugo kanduɗum muɗum. To ɗo man laati wallan, ɗum ɓeddetema. Miɗo ƴewna ɓiɓɓe lesdi Cameroun, windiiɓe inɗe muɗum dow ɗereeji ɗi cuɓi ɓe fuu maɓɓe, ɓe njaha ɓe cuɓa. Be marugo haa nder hoore, ɓe ɗo cuɓa rewɓe e worɓe tammiiɓe gonɗingo taskaramji ɗi ko ummaatoore yeli, bana yawɗingo taskaram yeeɗingo laamuuji, décentralisation. E gal hakkiilooji nyidduɗi ɗi woɓɓe wondiɗiraaɓe meɗen ɓe yaasi lesdi, diaspora, ɓe ɓiɓɓe lesdi ko ɓe ngonay fahin ɓiɓɓe lesdi, mi tammi be yiide lesdi, ɓe kaƴititto boliiɗe goɗɗe nyidduɗe dow lesdi laatiindi ndi iwde maɓɓe. Ko ndey fuu ɗum ɗowtana lesdi muɗum, dosɗe maari, e ɓen ardaniiɓe ndi. Yidiɗiraaɓe am, ngaɗen nder kawtal lesdi Cameroun, lesdi ndi botorte be ɓaŋtal, faggudu, joonde nder de'eende e kawtal. Seynoore hitaande 2020 haa kala ko moye fuu. Ngeendam haa lesdi Cameroun. Vive le Cameroun.